Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe alhiwar débat numéro 3 on calminama on juurama beltanama to gonɗon eno gonduɗon beltanama no fewi oɗon jafni encore e taddude men addude darsu o wona sago ko assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe alhiwar débat numéro 3 on calminama on juurama on beltanama to gonɗon eno gonduɗon on beltanama no fewi caggal nde lamɗo gimba yalti wara warimo ko maccuɗo bandi yugo ko on warimo to on warimo ɗo bandi yugo oppiti bireɗo Souleymane Gassame pour yaade haalno Cheikh Oumar no lamɗo bandi duggu no wari lamɗo gimba o hefti maccu mum fof o hefti ɓe o haltino fof mais également o hefti kala ngalungu on jigno donc voilà ɗum ɓenni kanko e Souleymane Gassame mo Cheikh Oumar oppinno e lamɗo gimba yo jangguin lamɗo gimba dine Allah o on o hooti o yehi o haalno Cheikh Oumar ko no daɗi eno daɗi donc voilà e nder ɗum ɗon Cheikh Oumar waɗi nelaɗo e biyeteɗo lamɗo bandi yugu yo on hokkumo jawdi e maccuɓe e jawdi ndi o heftuno e lamɗo gimba o on sali wi mukk mi hokkatama jawdi kemmi e lamɗo gimba par ce que min warimo donc konko min warimo kala ko halfuno ko min jeeyi donc lamɗo nelaɗo ruttir Cheikh Oumar wi bandi yugu salima hokkudemi ko binɗa o ngo yimɓe gonno on saaha koye ndungu yiha ndungu silti Cheikh Oumar waɗi armée waɗi fenu koni to ɗo formi koni noon o nelɗi ɗum Fouta Diallo pour yaade haɓoyde e bandi yugu e onon nguɗon konu yeehi yane mabɓe wariɓe kamɓe fof hefti ngalu mabɓe ɓe garti to dinguiraɓe ɗo to ɓe gardi to dinguiraɓe ɗon ɓe garti ɗon e ngalu kew par ce que ɓen paggino jawɗele mumen kaŋŋeji mumen assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe alhiwar on calminama on juurama on beltanama to gonɗon eno gonirɗon on beltanama no fewi caggal nde ɓe jaggi kamɓe laamuɗo arme Cheikh Oumar caggal nde ɓe jaggi wuuro wiyetego Gufnde ko ɗon ɓe jogui ɓe keeɓi renfort noon addi ɗum ko biyeteɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla Alpha Oumar Ceerno Bayla yano kanko nulɗo Cheikh Oumar nulno Fouta yoya ƴeewoy toon renfort donc voilà e new attarde noon won yamɓe makko jinnoɓe yiyande makko ko wiyete Guéné Banta donc voilà ɓen noon koye lawol jinno faddade ar makko ko ɗon Cheikh Oumar ɗonoɗo biyeteɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla waɗi ɓe réduire en pièce o yene mabɓe o fooliɓe polgu bongu donc voilà e caggal ɗum ɗon nde Cheikh Oumar waɗi assiégé Tamba woni caggal nde o jaggi Tamba omo joguino mi ko goto biyeteɗo Alpha Amadou on kadi arino tawino ɗon arimo tawino ɗon omo woni hoore konu Fuutankoɓe on kadi no yano jaɓnoyde wolde Tamba nde o haɗanomo yetta Tamba ha woni haɗanomo yetta noon ko almami Fouta Diallo najo goto ko on jaggi on faddi konu makko ko fodde lebbi nayyi pour o wasa yiide Cheikh Oumar donc voilà o caggal ɗum noon no Alpha Amadou waɗe Cheikh Oumar nelaɗo pour waddemo expliquer ko haɗimo yettade ko e nder ɗum noon Cheikh Oumar wiya oɗo Cheikh Oumar haɓiri wimo yo jaggu Allah kala ko Allah faye makko yo andu ko ɗum ɗon donc ɗum waɗi Cheikh Oumar wimo yo neldir soldateɓe goto donc ɗon ɓe jaari bandiraɓe sehilaɓe alhiwar on calminama on juurama on beltanama to gonɗon eno goniɗon donc eno tawi ko addi Cheikh Moussa Camara wi hen e deftere makko wiyetede gurdam Cheikh Oumar e ɗerewol 29 o wi won wiyoɓe noon caggal nde ruwa bambuka e kanko noon o ɓuuri andinede koye inde wiyetede yuhu o waɗi nelaɗo e Cheikh Oumar to waɗi nelaɗo Cheikh Oumar o wi omo yiɗi wallude Cheikh Oumar pour haɓde e anɓe mum ɗum waɗi Cheikh Oumar ƴetti décision yaade to oɗon
donc voilà no yahata oɗo noon o guri kewɗe gonnoɗe e laawol kanji fof bonnide bonande bonde o yana mabɓe o waɗi fof ravagé o wari yimɓe heewɓe ruwaji lamɓe wonnoɓe ɗiɗon gure fof haade makko yaade to waɗno invité fof waɗi donc haade makko yettade donc noon lamɗo oɗon lannomo nani nouvelle nani information comme quoi que oɗon mo nellannoɗa nen ara mais e laawol kala to wirti laamu o bonnan kala to wirti ɗum ɗo bonnan o waɗan yimɓe réduire en pièce ko nden oɗon laaɓɗo dogi o mooli to wiyete montagne uji woni nokku towɗe ne wone ladde he ko toon o montoyi o toon o mooli donc ndo cheikh oumar ari nde o tawani ɗon hay goto woni yimɓeɓe kamɓe yimɓe wuuro ɓe ɗon dogi hadi lamɗo dogi ko ɗum waɗi cheikh oumar wi koni ko ɗum hawni neɗɗo mbaɗa neɗɗo invité wuuro ma doga goppa ɗum to no wi on noon kono ngu fof woni e jalde ɗum noon woni koye deftere cheikh moussa witende la vie de l'âge mortal e ɗerewol 29 ɗon ko ɗon cheikh oumar woni ha ndungu silti eyyi to ndungu silti noon o ɗon o ƴetti décision wadde guerre e nokku wuuro wiyetengo sirmana ɗon kadi o bonni wuuro ngo bonande bonde donc o bonni wuuro ngo bonande o heeɓi wuuro ngo hadi o wari kala lamɗo gonnoɗo ɗon o warama e hadi o hokki signal fort pour yimɓeɓe payata ko wiyete wuuro wiyetengo Farbanna e Farbanna ɗum woni kamɓe hoɓɓe to wiyete Fouta Djalonaɓe kono cheikh oumar ne heewi Fouta Djalonaɓe woni Guinnaɓe mais on saha no hokki yamro wat Farbanna Fouta Djalonaɓe ɓe cali wadde ko cheikh oumar wiɓe ko eyyi ɗum waɗi cheikh oumar fayi seeɗa saabu oɗon saha walla nguɗon kono ngu assalamu aleykum alhiwar débat numéro 3 on calminama on juurama on beltanama to gonɗon ene gondi ɗon on beltanama no fewi caggal nde konugu sali ɗum konu gandanɗa hoorema wondude e cheikh oumar ɓuuri hen hewde guiɗo Fouta Djalonaɓe ɓe cali yande e nokku biteɗo Farbanna ko ɗon cheikh oumar naati halwa ko fodde lewru omo naari ko wiyete halwa donc ɗum waɗi no jalti halwa nde tan kala lamɗo walla neɗɗo mawɗo to wonno e ɓundu ari yante makko kala to neɗɗo mawɗo walla lamɗo mawɗo wonno e nder ɓundu ari tawtimo e to woni ɗo ɗon woni ɓe mbaɗi écrasé wuuro wiyetego sirmana donc ɓe mbaɗi écrasé nguɗo wuuro o neli Alpha Oumar Ceerno Bayla yo yaa Fouta Tooro ƴewnoyamo yimɓe donc voilà neli Alpha Oumar Ceerno Bayla ya Fouta pour ƴewnamo yimɓe donc ɗum waɗi Alpha Oumar Bayla yeehi haalani fuurankoɓe yidde cheikh oumar ɗum waɗi yimɓe heewɓe garde makko on saha e nder ɓeɗon ene waɗi hen biyeteɗo Boukar Ali Dondu e Siley Oumar Belal e Elimane Rindiaw donc e wadde yimɓe heewɓe gandanɗa hoore makko Allah tan andi no cheikh Moussa wiren ko Allah tan andi no poti donc voilà nguɗon oɗon kono noon ɓe gummi Fouta pour yaade jaɓanoyde walla wallude cheikh oumar ɓe ndewi ko laawol ɓundu ɓe jeehi ɓe tawi cheikh oumar e wuuro wiyetego Farbanna e o tawimo ko wuuro wiyetego Farbanna donc ɗum waɗi won neɗɗo goto gonnoɗo e kunu he nandude cheikh oumar donc on ko cuballo omo nande cheikh oumar tel sorte yimɓe hewɓe so jimo cikkata ko cheikh oumar donc on cheikh oumar hokki on yamirore yo yaa yo waɗɗo puccu mum yaha falyo Alpha Oumar Ceerno Bayla falyo Alpha Oumar Ceerno Bayla on fali Alpha Oumar Ceerno Bayla e assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe alhiwar on calminama on juurama on beltanama to gonɗon eno goni ɗum ko ni noon ɓe nangiri wuuro wiyetego Farbanna saabu nde kongu naate wuuro Farbanna cheikh oumar heñi o faye yimɓe wuuro ngoɗo o heñi o faye nder wuuro he nde o naate wuuro he noon yimɓeɓe en kuli kulol ene mawne munen par ce que ene gandi cheikh oumar so naate wuuro tan o heɓan wuuro ngo to kuli noon ɓen ɓe dogi
ɓe dogi ɓe mooli gure gonnoɗo seera wuro ngo ɗum waɗi soldateɓe woni konu Cheikh Oumar jaggi farbanna taw hay fiyande wotere fellaki donc Cheikh Moussa wi o yiiti date mo Cheikh Oumar windi noon lettre goto e disciple mum ɓe gummi dingiray ko samedi 29 mois Chaban lewru Chaban et l'an 1286 en direction de Tabatou non c'est non woni ko Tamba ko odon ko hedde Tamba ko hedde Tamba o waali jamma goto to waali jamma goto non o naati e wuro he o won don fodde balde sappo yimbe gonno koye lewru korka o yalti wuro ngo ko nyaloma alkamis. Assalamu aleykum alhiwar le débat numéro 3 on calminama on juurama on beltanama to gonɗon en goni ɗon ko ni Cheikh Oumar jaggiri wuro wirengo Silwoji donc ko ni o jaggiringo o wad divisé kono makko e armée ɗum ɗoji tati groupe tati belli tati felle fo iwru bange so ɓe iwri bange won attaqué comme ça ɓe kawra hakkude wuro ngo wona wuro ngo yana te no wirnoni kono noon ɓe jaggiri wuro ngo sans souci ɓe mbaɗi ɗum détruire en pièces donc mbaɗi ɗum détruire en pièces ɓe kawri hakkude wuro ngo tel ɓe tawi wuro ngo yani ɓe jaggi yimɓe fof ɗon Cheikh Oumar waɗi ɗon ko fonde jammaji jeetati o ummi ɗon ko samedi o fayi ko wiide hen kunja donc wuro kunga noon o woni ɗon jamma goto ko ɗon kadi o yiide biire lamɗo kura ko ɗon on tubanimo hoore mum tuubi hoore nde laɓa wuro Cheikh Oumar naate wure wone wure fodde balɗe sappo e goho o yaltide wuro ngo yaltide e kura o yaltide lamɗo ko alkamis pour yaade ko wiyete Jalifara Cheikh Moussa noon no yaar ɗon Cheikh Oumar no yarno non jafɗon ko fuujade no Cheikh Oumar yarande o yaade lamɗo biyeteɗo kuro mo heewi wuro mum ngo o nayi mo nokku wuuro ganduɗa nokku maayo ngo donc nokku to ɓe jaadi noon pour ɓe jaha Jalifara nokku luggi ganduɗa hoorema ene hulɓini ɗum waɗi Cheikh Oumar ɓe mbaali ɗon jamma ɗiɗi aɓe ƴeewa holno ɓe taccirta maayo ngo sabu nokku maayo ngo luggiɗo donc ɗon woni Cheikh Oumar hokki yamirore kamɓe konumu yoɓe kel leɗɗe ɓe kela cate ɓe mbaɗa pont pour yimɓe ɓe mbawa konumu wawa lumbude par ce que luggi kiɗo wayni soɓe mbiya ɓe mo juuɗum tan koɓe halkoroɓe ɓe mbaɗi fof mais yahani ɓe gonɗon fodde balɗe ñalawma batto tati o Cheikh Oumar wi ko min woni Cheikh Oumar ko min woni Oumar hande mami taccu maayo ngo so Allah weɗɗi so Allah jaɓi so tawi noon to tawde onon ha joni on donki wadde pont on doki yiita nden laawol min hande so Allah jaɓi mami tacci yimɓe maayo ngo ɗum waɗi o hokki yamirore yo arme yo naate yo marche yo naate ma he ɓe jehe yo yaye ndiyam he ɓe jehe ndiyam he donc no ɓe jehe ndiyam no wayi comme si maayo ngo ko horno walla ko junno fodde duuɓi ɗiɗi kamɓe fof ɓe mbaɗi traversé maayo ngo hay goto mo heɓani caɗele ɗum ɗo noon woni koye deftere. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe alhiwar débat numéro 3 on calminama on juurama on beltanama to gonɗon en jogui en goni ɗon beltanama no fewi so ɓenni caggal ɗum ɗon Cheikh Moussa Camara wiyen wi Cheikh Oumar en jogui gandal lamgal ceerno ene wawi taw ko ngal ɗon gandal secret gandal addanimo wadde traversé maayo ngoɗon taw luggiguey mum ene hulɓini no fewi ɗum ɗon ene faamo wi goɗɗum ene faamo wi oɗon lamɗo kura nawnoɗo jogonoɓo nawdemo wuuro witemo Jalifara on ene annino jamfade mo to on annino jamfade mo noon nawimo e nokku ganduɗa hoorema ko nokku luggiɗɗo kaaɗi luggigol o yinno ko kongu waɗa aventure wu pour wiya ene tacca maago so tacci maago halko ɗum waɗi o nawi ɗon o wi nde o yeehi ha o andi hanjum yaha arata wawa jamfade Cheikh Oumar o wi on ne andi ladde nokku en ɗon ladde he
e ma he luggiɗani ene juwo wayno yehi haw ande wonati wal jamfat Cheikh Oumar kono non ɗo no nayi ɓe juuwi mango ɗum addani ɗum ene wawi taw ɗum addani wajiɓe taccudi mango taw joraki walla taw ɗum waɗi Cheikh Oumar walɗo ne ngol nguru jango mun ummi ngol nguru o yehi pour wonde nokku ganda hoorema nokku taw ladde walɗo ni jamma goto kan walɗo jamma kanko goto jango mun ummi o yehi ha jamma ari o yehi ha jamma ari no ha salatu to yi salatu o yetti ko wuro wiren farumba ɗon o waɗi ɓe mbaɗi ɓe bonni wuro farumba bonande bonde ɓe mbaɗi yimɓe heewɓe hadi ɓe mbaɗi ɓe jaggi fodde temedere e nogas joyi neɗɗo en captivité eyi ɓe dañi ɗon encore fodde temedere e capanɗe jeegom nagge donc ɗum woni kolongu nawi ɗum waɗi Cheikh Oumar ummi farumba o faati wiyete Jali Fara ko alkamisa o woni ɗon yimɓe ɓe habitant ji yimɓe o tawi ɗon yimɓe habitant ji ɓen encore Allah mumen huldi mbaɗi déserté dogino wuro ngo garti hadi o arti kadi ɓen dokti wuro ngo donc woni ɗon ha jamma o yehi o yaltide fodde e 400 guerrier woni temene guerrier e nder arme makko o hokki ɓe jamirore o hokki commandement o ko biyeteɗo Iliman Donnay ko ɓen nawiɓe ko wiyete Jakku Biya pour habde toon ko pour haɓoyede donc ko on saha noon o tawi toon yimɓe fof ndok wuro ngo ɗon yimɓe fof ndok ha heddi joom wuro miñi ko ɗum waɗi ɓe o jaggi miñum joom wuro ɓe kirsi ɗum donc ɓe ƴetti famille aji ko keddi noon ɗi ɓe mbaɗi ɗumen ko wiyete des prisonniers ɗo won caggal ɗum Cheikh Oumar ummi ɗon o waɗi ɗon séjourné o ummi ɗon o faati ko wiyete Jali Fara o neli capanɗe joyi neɗɗo capanɗe joyi 50 personnes e hoore mabɓe wonno ɗon ko biyeteɗo ko Modi Mouhammad Thiam o noon waɗi dirigé arme ɓe jeehi to wiyete nokku tow en ɗon ko toon kamɓe dognoɓe ko toon ɓe moloyno dognoɓe Jali Fara ko toon moloyne ɓe jeehi ɓe kamɓe dognoɓe kamɓe moloynoɓe fof ɓe jaggiɓe. Assalamu aleykum alhiba debanima tuwa on calminama on juurama on beltanama to gonɗon ene gonirɗon on beltanama no fewi en kalini audio ji men ɓennuɗe mbiɗo won wuuro woto Cheikh Oumar ne yin toon mbiyeteɗo Modi Hammadou Thiam omo yaade e hoore konu caggal ɗum ɗon Cheikh Oumar waɗe makko nelaɗo nelaɗo noon jogui ko lettere o fawi koye kanko biyeteɗo commandant des musulmans woni kanko baɗatno gonɗo hoore kono woni Modi Hamad Thiam e Cheikh Oumar ene hokkimo yamirore wuuro ngo yo jaggu notable uji woni yimɓe mawɓe e wuuro ngo foof yo hersuɓe après yo waɗ ɗum noon ko ɓuuri yawde ko ɓuuri yaccade nde caggal nde o heeɓi lettere no kanko Modi Mouhammad Thiam o noddi wajiɓe boto wuuro ngo boto wuurɓe fof kamɓe ma wuurɓe fof ɓe ngari ɓe mbaɗi ɓe massacré to ɓe mbaɗi ɓe massacré ɗon ɓe ngalu ngumi jogino fof woni jawdi daridi walla en jawdi lewi fof ɓe kokki ɗum ko biyeteɗo Boubou Mouhammadou ko oɗon noon foti nawde ngalu ngu nokku biyeteɗo Tabata pour tawa to Cheikh Oumar ɗum ɗon noon woni koye deftere nde gonɗen ɗe ko ɗerewol 33 eyi hade makko ummade e wuuro ngo noon ngoɗon wuuro o yehi o yiide Modi Thiam kanko nelaɗo oɗon woni Boubou Mouhammadou o wi Modi boɗumi jaaha onon julɓe onon fof jiidi yumma e baba jaggodire koyemen cañodire koyemen gandon ko onon fof jiidi yumma e baba kaɓaton koye hefrede donc voilà caggal ɗum noon encore Modi Mouhammad Thiam heeɓi lettere goɗɗo noon haade hokkimo yo yan e wuuro wiyetego Guidjil Makha o wara ko wiyete tous les notables woni yimɓe mawɓe wonɓe ɗon e on saaha eyyi kanko Modi Mouhammadou Thiam o waɗi nelaɗo e Cheikh Oumar pour wiide Cheikh Oumar
pour assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe alhiwar le débat numéro 3 on calminama on juurama on beltanama to gonɗo enen goni ɗon donc caggal nde sewmon hokki yamirore modi mouhamadou yo yan guidi maha on saaha noon kono cheikh oumar ne heewi sarankulleɓe ne heewi soninken noɓe nani ɗum nde noon affaire o musiɓe ɗum waɗi yimɓe waaɓe no fodiya bakary sisé waaɓe no fodiya mouhammed en waaɓe no fodiya biri ibrahima en waaɓe no ousmane diangen en waaɓe no fodiya ilal en kamɓe fof ɓe jeehi to cheikh oumar ɓe mbi cheikh oumar min nani a hokki mouhamadou thiam yamirore yo yane yimɓe guidil mahanaɓe ganda noon ko ɓeɗon ko bandiraɓe men te min mbaymama somin mbaymama somin jaadema min jiiɗi ko hisde min jiiɗi ko hisnude min jiiɗi komin kisa mais également bandiraɓe men hisɓe ɓeɗon ɓe mbiɗaɓe yoɓe jane ɓe ganda ɓen ko bandiraɓe men sa yane mabɓe tan a yane men ɗum waɗi cheikh oumar jaaɓi ko haali ko ɗon o wi ɓen yo mbad nelade modi mouhamadou thiam yo mbad nelade modi mouhamadou thiam ɓe koɓe mbiyamo yo hayto yalde guiɗi maha o wi noon ɓen yoɓe mbat ko yaawi e ko yaaki sinon tan modi mouhamadou thiam koko waɗata ko yamira ko donc ɗum waɗi ɓeɗon oɗon nenaɗo yeehi to modi mouhamadou thiam wokkimo lettre o tokkimo lettre modi mouhamadou thiam assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe alhiwar to gonɗon en gonɗon beltanama no fewi e nder ɗum noon cheikh oumar ummi wuuro wiyetego farbanno pour yaado wiyete pandiaka donc rewe wuuro wiyetego bunguru e winɗon lettre goto e biro alpha oumar kaba gonnoɗo on saaha to njum wokki on yamirore yo taw yo araɓe potta pour ɓe jindira par ce que ɓe jindira e nder lettre o wi oumar tohoram ko mino cheikh oumar winduma oɗo lettere mi hokkimi yamirore ya ar kaɓen e añɓe allah no windi onon lettre o oumar tohor makko jaabi wi ko an o woni maître amen donc an woni an ardi min donc minen min kewi tan ko caggal ma kala ko yamirore kokkuɗa min mbaɗa donc voilà e no taari ko ardi wi won version goɗɗi bioji no cheikh oumar ummi to wiyete farban wonde ar makko pour wadde combat to ko woni habde wiyeteɓe yimɓe carte ɗum ɗon woni e nokku goto taw ala ladde ko ladde mais heewani leɗɗe o waali ɗon ñande janngo mum o yehi ha jamma ari encore o kampi ɗon e wuuro wiyetengo dara mani to woni ɗon noon janggo mum ummi o fayi to wiyete moussala o woni ɗon balɗe seeɗa to woni ɗon balɗe seeɗa noon ummi encore o fayi wuuro wiyetengo bunguru ɗon gon noon wuuro ngo woni koye daane maayo e oto banggue e maahe ene armé goto ngo noon ɓen ko armé kartanaɓe eyyi donc voilà armé kartanaɓe wonno oto banggue e won oɗon armé kartanaɓe ɗon woni mawɗo mum ko ɓi mamadi alhiwal débat numéro 3 on calminama on juurama beltanama donc hen banggue ma he woni hen ko laamu woni hen ko kono cheikh oumar oto banggue woni hen ko armé kartanaɓe e gardugol ɓi mamadou kandia goto donc ɓe goni ɗon janggo mum cheikh oumar waɗi ɗon waɗi kono goto woni hen ko 14 000 guerrier o hokkiɓe yamirode yoɓe jaah oɗon ko noon ardi ɗum ko bir ahmed ali djilia ɓe jalti ɗon ko altini kihiɗe ɓe mbaɗi traversé maayo ngo ɓe jeehi ɓe jano yimɓe mansasinaɓe e wuro wiyetengo
e wuro wiyetengo Digui Dia ɗon noon combat ɓe mbaɗi combat bonɗo combat musɗo mais finalement armée bamarankoɓe hawa ɓe mbaɗi poursuivre ha nokku biyetenno Sutu Hulle e ɗon no Cheikh Oumar hokki ƴetti décision suba talata suba wonno ɓe mbaɗi traversé fleuve ɓe mbaɗi réunir armée ɗiɗi fof hetnum o ko banggue mabɓe par ce que no mbaɗata transversé ma sen paami ɓe wat divisé en deux ɓe mbaɗi traversé ɓeyro keddi donc waɗi ɓe rassemblé donc voilà waɗi ɓe rassemblé ɓe jeehi ɓe kaɓoy e bamarankoɓe wonnoɓe e nokku biyeteɗo kulum o waali ɗon balɗe jonɗe eyyi e nder ɗum ɗon o jaggui ɗon fodde ko wiyete 1735 ennemi woni ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe tati e joyyi gaño makko o jaggui ɗum ɗon o hefti ɗon fodde nogas e goo puccu ko mayɗon noon hay goto anda e aduna no foti yimɓe mayɗon e nder ko Cheikh Oumar woni kalum ko o nelli Alpha Oumar to wiyete Medina yo yaato wiyete Medina Kasu yo yaa Medina Kasu o yanatone e anƴe wonɓe toon ɓe e kala jawdi ndew heɓi toon yo rendin o halfini ɗum biyeteɗo Abdoulaye Hawsa jaw e ceerno Djibi yo hokku jawdi ndi Abdoulaye Hawsa e ceerno Djibi e ɓen jaha kokkoya Boubou Mouhamadou gonnoɗo on saaha nokku biyete Tabata hande ko ɗo kalten darsumen o ngol ɗo noon garten ko dimanche inchallahu rabbi ngal joguiɗen habitude ko alde altine mais altine paaɗo eɗen jagga ɗum waɗi e mbaɗa ɗum anticipé au lieu altine. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz a jarama no feewi yo Allah windu baraji yo Allah yomma ko ɓuuri moƴƴude e jobdi e oɗo tarikh mo kalanta en ko waɗi e leyɗe men ɗe Fuuta en yo Allah yomma hen ko ɓuuri moƴƴude e jobdi ɗum ɗo kam kala mo famano fama tigi andat ɓeɗo suufiyankoɓe ko ni tan ɓe gonirno so hande ene wiye terroriste no woodi est ce que ko ɓe mbaɗanno ɗon ko ɗum wona terroriste yagal hol joni hande so neɗɗo immima wi ene waɗa jihadu est ce que mbo jaɓane joni noon jamanu Cheikh Oumar ko watta ko est ce que ɗum ɗo kadi ko jihadu islamique ko jihadu normal ɓaydi wona annabi wona o nelaɗo koye hombo o nela yo haɓe yimɓe mbo waɗirani yimɓe aleykum assalamu rahmatullahi taala wa barakatuh. Oustaz Simaïl Ba weltanama no feewi ma en garoy hen par ce que tarikh juutɗo haadi ma en janggu hen walla mbaɗ analyser situation sabu Cheikh Oumar o wi komo fella diine ɗum ko objectif makko mais également ene jeeya e anni makko woni instauré lawol tijjani wadde hokkude doole ko lawol tijjani par ce que on saha aussi bien Fouta Toro walla Fouta Djallon Massina fof ɓuri hen heewde ko wiyete hadria donc kanko ari o addi lawol tijjani o ari omo fella diine donc voilà kala wuro ngo heeɓi noon oppan ɗon administration makko oppa ɗon laamu makko donc ma en jii hen non seulement wiide mo fella diine mais en jii hen goɗɗum ko wiyete lawol ɓamtudemo walla wadde installé lawol tijjani ma en jii hen goɗɗum woni laamu e ngaalu heɓotengo hengo ɗum ɗon ene ma en jiiɗum hen ma en jii hen ɗum ɗon encore ma ɓeydoyo caggalle nde o yalti aduna ha ɓiɓɓe makko ɓe laami woni Ahmadou so Amadou ari ma en paamoy encore ɗum ɗon ma en paamoy encore so tawi woɗɗi haare makko hakkude makko Amadou mo Amadou haare makko e hakkude makko e kuntinaɓe ɓe sabu won sehil makko won kuntinaɓe goto am joni almubaɓe goto o wiyete ko Yero Kuy oɗon wonno ko kadiri Cheikh Oumar jaggimo wattimo tijjani yanke ɗum ɗon noon muusi kuntinaɓe haadi Cheikh Oumar ari kala toɓe jimno nen hefta kala yimɓeɓe nen hefta ɗum noon addata ko affrontement inévitable
ha addana ɓe ɓeeɗon uddude Cheikh Oumar ko fodde lebbitati hade mabɓe wardemo ɗum waɗi ma en garoy hen inchallahu rabbi ha sen dañi tata ma en garoy hen dimanche ma en konti tari ko ɗum ɗon fof ma aroy hen quoi sabu guerre yo wa aleykum salam wa rahmatullah alhibar le débat numéro 3 on calminama yo oustaz a jarama no fewi wallahi jewte maɗe no mbaɗi fayida ɗo joni kam no mbiɗa ni ma en garo e darsuji garoji yo Allah tawnu en ɗum tawa eɗen celli eɗen cellira eyyi oɗo tarikha Sékou Oumar Al Fouti enen ko ɓuuri hewde enen haal fular hankkandin Sékou Oumar ko on farnorte ko on haalete kono ƴeewe joni hayno kalduɗa ɗo ni joni so en daari kanko on wiide ko jihadu o fellata ko diina o fellata to banggal islam dutten ɗum ɗon de ko homo woni poɗɗo fellude diina islam ko hol poɗɗo waɗde jihad est ce que ko julɗo fof ƴetta jaasi muɗum tan eno fella yimɓe est ce que ko julɗo fof foti ƴettude fetel muɗum eno fella yimɓe la ikraha fi ddin kadi tabayyana rusd la ikraha fi ddin forcé ala e diina eyyi ɗum jamanu nelaɗo sallah sallam wonno jihadu hay hande jihadu no wawa wonde kono noon koye dow sarɗi taw hoɗum jogui waliyul amre mo ganduɗa ko laamɗo ko kañum laami ko e less drapeau makko woni ko kaɓete ɗon ɗum Sékou Oumar Al Fouti wona laamɗo wonno o laamanoki Mali o laamanoki Sénégal o laamanoki Mauritanie kanko wona waliyul amre rutti joni kadi ko haɓete ko embo force ɓeɗo ɓe ganduɗa ko qadiriyankoɓe kay ko julɓe jaaɗo ha woni julɗo nangi lawol qadiriya ko ceerno mabɓe ko Cheikh Abdoul Qadir Jeylani on ko Bagdad najo Irak najo ko on sosnogol ɗon lawol eyyi kangol ne ko lawol bida tan ene ɗiya laabini ɓen kam sosɓe ngol ɗon lawol aɗa andi kam habde e ɓen ɗon walla ittude ɓe ngol ɗon lawol andi ɗum kam toñangue yewtade ɗum onon fof ko on bidiyankoɓe te Ahmad Tidiane ko ɗo tawi qadiriya joni noon so Sékou Oumar Al Fouti ƴettingol ɗon lawol eno wallangol eno saktagol ko duñanta mbo mana fortude qadiriyankoɓe ɓe gaccu lawol maɓɓe ngol ɓe nanga lawol Tidiane so wona toñangue yani haqiqa yo Allah faabo e nden oustaz bisimillah